Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Yo Allah waɗan on aljanna njoddi e ɗe golle moƴƴe ɗe waɗɗon fii o radio. Denndaangal wonɓe jentaade kadi o radio, ɗum tori Allah, Allah ɓeydan ɓe feere e siira. Yo Allah ɓeydu waɗde barke e radio ko moolana. Allah waɗa on aljanna njoddi. Jooni aɗen e siɗi lanndina ɗen, naam. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray mi ɗen kala faalaaɗo, marɗo lanndal, haray hino waawi waɗude *61, ko ɗum woni étoile 61, hara ɓe jaabana yeru Allah lanɗo on arsiki ɓe, inchallah rahman. Jooni lan udditande adii ɓe waɗde ɓen ɗon. Naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Maaketeeɓe ɗo Aïcha Diallo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanti yimɓe on hireja. Hireja, nala toon, sa ino jiɗɗon ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko weltanagol on, on jaaraama, Allah waɗu njoddi arjanna waaju on. Allah newna men menen kadi men huutora. Allahumma amin, Allahumma amin. Aljanna njoddi mo albarka, on jaaraama fota, naam. Awa, question on ko fii lan mari ɗo paykun kun duuɓi 9, tuma mi juulata o sago makko ko menen juulidata, haray ko ɗum ɗon, est-ce que no duwa min juulida ko paykun goorun kun duuɓi 9? Question arano on non. Ɗiɗaɓo on kadi, payko an ngo kay ka lekkol wo, o anndi ton men innay ɓiɓɓe ɓen ko julɓe, haray naa ɓe ñaamu teewu kose. Woɓɓe non inna jooni hay ngun teewu wongu ton e on gerto ko ɓe defata fii maɓɓe, naa teewu kose, teewu nayi e dammi, ma gerto wo, hay ɗum kadi ɓe duwaaka ñaamude. Ko ɗum non mi faala anndude ko honno men warrata haray fii ɗum ɗon. Naam. Ko Europe on nga min woni. Ɗum fof haray on jaaraama, ɓe weltani on fof, Allah ɗon aljanna joddi mum. Haray tella fii ka paykun kun ɗaade, haray ɗum ko huunde labaande, ko mawtin ton paykun kun juulugol ila ka kun fanɗi ɗon. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e maaki yamire paykoy koye juulugol ngol ila ka ɗum ɗiɗon duuɓi 7. Haray nde tawnoo ko paykun togosun, ella alaa nde juulida ton e makko, o wowta ɗum ɗon. Ko si wonii haa o mawnii, haa o ɓurii ɗon, hannde kadi neeɓataa hara tentini, tawi jooni hara ben makko no ɗon, hara tawi ben makko yaada e makko wano ka juulirde, haray ko ɗum ɓuri e labeede. Amma si tawi fewndo ka o fanɗi ɗon, ɗo waawi juulude e makko, déjà o wowtii haray juulugol ngol ila ka o fanɗi ɗon, nde ɗum ko huunde laɓaande, ko huunde moƴƴunde. Amma si e kiiɗo on ɗon e telen ma wano ka lekkol, kono ko tawata kon misal ko wano teewu kose, ɗum ɗon haray no harmani julɗo on ñaamugol. Teewu kose no harmani julɗo on teewu kose. Amma non ko tawata ko wano gerto, ma wano na'i, ma wano dammi, si tawii hara innde Allah jantano non si hirsa, hay ɗum ɗon kadi. Amma si tawii innde Allah jantaaka, hirsa, hay innde Allah jantaaka, ɗon haray ɗum ɗon kadi haray julɗo haanaa ñaamude. Kala ko na'i ma ko dammi ma ko gerto, on tawi na innde Allah woni ko hirsira, haray julɗo ñaamata. Amma tawi ko innde Allah woni ko hirsira, haray ella alaa ñaamugol. Haray Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faamugol diina kon faamu selluɗo. Naam. Awa, on jaaraama, Allah hokku baraaji ɗin, waɗa njoddi arjanna. Naam. Naam. Homɓe kadi? Naam, lan udditande ari ɓe no ɗo ko ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, Oustaz. On jaaraama de, na wala toon? Alhamdulillah, ko siɗɗo mo Mahamad Saleh, wonɗo Liège, aray ko jarnugol on batte yewtere nden. Toro Allah subhanahu wa ta'ala o newnana en waawen reenagol si taw si Allah, dankoɗen fayɓe men ɓen. Allahumma amin. Aray wonaali wowla ɗum ɗa, waɗa ɗum ɗa. Ko goonga mo, on jaaraama. Allah waɗu aljanna joddi onon kadi faamina en diina kan faamu selluɗo, arta en ko yeɗɗuɗo. Amin. Aray on jaaraama, boy albarka. Ko ɗum faamaali ka woni ɗo? Min ko Liège mi woni, Belgique. Ah, naam, mi faami, mi faami. On jaaraama. Jazakumullah khairan. Mi hiwro musidɓe men ɓen toon. O yettoto si Allah jaɓi. Naam. Hemɓe kadi? Naam, ɓe naatiri ɓe ɗo, ɓe numéro mum sakkitori ko 8857. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Hawsa en no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray min weltike haa yewtoore ko waɗɗon kon, haray min torike ma Allah, yo Allah waɗan on ɗum ɗo njoddi aljanna. Allahumma amin. Newnana men menen kadi huutorgol. Allahumma amin, amin, amin. Haray landal ko mi mari kon, ko landagol si tawi debbo woni hara a jiidaaki. Naam. An e mo, hara ɗa jombi, ɗa wondi e moodi ma, kono ɓay o tawi alaa jiidaade, jooni on, o wayrindiri ɓuri duuɓi 3, o noddataama téléphone, o tefaa, o lanndaaki. O innataa kadi o jonniti. Jooni on ɗon ko honɗum waɗata fii ɗum ɗon? Hii? Hara na leydi wootiri won ɗon ne? Hii, hari ko gaa noon moodi makko woni. Hari ko gaa ɓe wondi, kono gorko on, moodi makko hooti Gine. Hari noon debbo on soondo o nodda moodi makko. O inni jooni yo heɗi o ndaara kanko kadi si moodi makko nodday. Kono tawi moodi makko noddaa few. Naam. Hii, jooni noon. On jaaraama. Ɓe woni ni. Naam. Hii, mawɓe ɓe yawno yiidi e mawɓe suka on inni jooni si tawi suka maɓɓe on faalaaka wondude ɓiɗɗo maɓɓe on jooni yo jonnu tuɓay o alaa e tefude o alaa lanndaade ko honno o wuuriri. O innaali kadi noon haa hannde yo ɓeyngu makko hootu Gine ɓe wonda. Tigi on ɓay o tawi jiide alaa hakkunde maɓɓe o selini. Naam. Honɗum on ɗon haray watta ɗum ɗon? Bon, telemma sifa ɗin piiji ko haani, ko haani, ko sariya on ko waɗi kon, ko haani si wondete ko yo wondire no moƴƴiri. Allah dandu kadi, si tawi kadi wondirtaake no moƴƴiri, awa seedire no moƴƴiri, awa hara, kono wonata, wota o tigi waɗi ko ene ko, "Wala tadaruha kal mu'allaka", o tigi selira, o tigi walli kadi ƴettaande wenngaɗa, ɗum waɗetaake. Ko haani ko si wondete ko yo wonde no moƴƴiri. Tawi wondetaake no moƴƴiri, haray ko sertugol ɓuri labeede. Si kala haray sertugol ngol, wona ko labaa. Ko ɓuri labeede kon, ko ɓuri moƴƴude kon, ko ete wonde e nokku gooto. Allah ko inni ko, "Askinuhunna min haythu sakantum." Honne sonnaɓe ka hoɗuɗon ɗon. Amma oya Lagine, oya Europe, ɗum ɗon haray ko huunde ɓoyliinde non, ko huunde ɓoyliinde non. Ko ɓuri labeede ko wona nokku gooto. Amma kadi wiigol no dertude suddi ɗon fii o jiidaaki, ɗum ɗon kadi ko faljere non, ɓay sella ka jiidi. Ɓiɗɗo ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala on woni ittude ka moƴƴere muɗum okka o tigi. Ɗum wakkilaare o tigi alaa nder ton, doole makko alaa nder ton, ngorgu makko alaa nder ton. Ɗum ɗon ko ɓen, ɗum enata e Pulaar ɓiɗɗo heɓorta e wiigol o tigi ittere mone ma ɗum o tigi no ngorɗi. No, ɗum ɗon ko dokkal, ko si Allah yiɗi o tigi o heɓa. Innetaake si o suddiiɗo ɗa o jibini, himo ngorɗi, o suddiiɗo ɗa jibinaali, o ngorɗa. O oye, ɗum ɗon alaa nder ton. Donc, haray gorko on du'aaka e haɓude ɓeyngu muɗum, sabu ko tawata kon o jibinaali. Tawi o tigi na waɗi ɗum, yo tigi anndu haray o tooñii suddiiɗo on, donc haray o tigi no haani ruttaade e makko, tu e jeeja mo, yo o yaafo mo, haa nde mayde lombotoo e nder ɗum, tawa hannde kadi ko lette o tigi heɓoyta telema, e telema si ko o yeedi kon haqqeeji ɓeyngu makko ɗi. Naam. E ndeego e moodi makko arno ga inni mo wo, a, jaka mawɓe ma ɓen tortike ma, o inni, o e na mawɓe am ɓen torti, ko min tigiri torti, si tawi e wondata, tefata, lantaako, haray ko bee waynondire jooni jonnitaala. O inni, a, awa si ko ɗum inɗa mi jonnitiima. Gila hannde mi jonnitiima. Jooni noon, noon tun, iɓe waawiri seeddi, so inni o jonnitii ɗon, haray no dagori noon, mo waawi naatde edda, kay mo waawi waɗde honɗum? Si tawi woni gorko on udditii hunnduko mum kon, inni suddiiɗo on accitiimo. Ila ko o wooli ɗum non, non dewgal ngal taƴi. Awa, gasi. Ila ɗon hannde kadi haray o suddiiɗo on naati edda ɗon direct. Ɗon fii naatugol edda, naawigol no anniyaade fii naatugol edda, ɗum ƴettane tan juutuɗo. Ila ko gorko on accitiimo non, ila ɗon tan, ila ɗon edda on fuɗɗi. Awa, gasi, awa, on jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Allah moƴƴinan en alhaaliiji famiiji men ɗi. Amin. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam. Naam. E ɓe numéro mum, e ɓe naatirɓe email ɗo ko Bari Alpha Ahmad. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, Oustaz no jenti on. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bon, haray min ko lanndal mi jogii ɗo, kañum ma e toɓɓere wootere nde mi mari kadi nde mi fewtintinta jama on kala heɗitiiɗo ɗo, inchallah. Naam. Bon, haray lanndal an ngal ko yowiti wano ko hajjaaɓe ɓen lanndii kon naane fii ñaamugo paykoy koy ka lekkol. Naam. Bon, ñaameteeji gon ton haray fayda woni ka lekkol, woni ka supermarché ji haray no winndi e mum halal, mais haray on tigi annda alaa sûr 100% wondema ko no dagi maareede kay. Ko on tun haray ɓe windi ɗon bindol arabu wondema no dagi. Est-ce que haray ɗum ɗon on tigi no waawi ñaamude ka, no waawi tertaade ɗum ɓay haray hoolaaki tigi tigi ko dagi? Haray ko ɗo lanndugal ngal? Ii. Naam, jooni hella ɗon ɓaa e haray no windi ɗon wondema hino dagi. Jooni alaa o tigi tawata no jogii yaqiini e mum, no felliti ɗum ɗo, haray ko ɗum o tigi tigi ɗon on, o tigi ɓaa goɗɗo goo alaa. Toujours haray o tigi kañum no waawi ƴettude, o waɗa jiste moƴƴo wondema hii ɓay tun ɗon haray ko julɓe hirsi ko hirsaa kon, e waɗi ɗum ɗon, ɗon ko tigi haray yo tigi waɗi ka ɓerde muɗum wondema e neene haray ɗum ɗo ko wi'aa kon ɗon ko halal, wondema hii ko halal. O tigi ma bismillahi o ñaama. O tigi duwaaka sikkintinaade ko woni o inna e neene ɗo ko maaso. Par ce que tawi o tigi inni ko woni o, haray ɓayna kanko tigi haray hannde ko nagge hiri tan e maaso ko dammi maaso ko gertogal ka woni o haray ɗum waawataa waɗde. Jooni tawi tun woni no windi e muɗum halal ɓay goɗɗum ngo alaa ko tawata ɓuri ɗum ɗon hino woodi. Foti e ƴettu ɗum o fiɓa wona e neene hi. Onon lanndiiɓe on ittayno micro mon on. Lanndiiɓe ɓen ɓe itta micro on parce que no nootitaade. Ah, ok. Nande jam. Naam. Naam. Hikka on faami ɗon ka? Ah, ɗon on mi faami. Ɗon nande? Miɗo nande, miɗo nande. Ok, haray ko mi faala kadi, haray ko mi faala fewtinde jama on kon, vraiment haray ko mapunde mi heɓi ɗo seeɗa. Bon, baaben an no eɓe nawni ka amen, ɓe opérama laabiiji ɗiɗi. Bon, jooni noon nawnaare nden tampini ɓe moƴƴa haa mi humpitike vraiment ɓe sonjike haa wa'i wasi fondo maɓɓe on sotti tigi tigi on. Naam. Jooni noon haray lan tori jama julɓe ɓen kala heɗitiiɗo ɗo, mi tori mo kala e mum, yo wallantoragol Allah, yo Allah hayfiniran ɓe cellal, inchallah. Haray ko ɗum ɗon marno ko mi hollita jama on. Haray mo kala ko woniri, wota yeggitan toranagol Allah, yo Allah hayfiniran ɓe cellal. Yandi, inchallah. Allah, yo Allah sellin ɓe, sellina kala julɗo nawnuɗo. Yo Allah waɗu nawnaare maɓɓe nde yaaforde bakkatuuji bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Naam. Amin. Haray kon. Awa, on jaaraama, yo Allah sellina en ɓe. Homɓe kadi? Naam. En jenti. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Ah, Ustaz, on jaaraama, yewtere nde laɓaama moƴƴi. Allah on waɗu men nanooɓe jaɓa, waawna men huutorde ko men nani kon. Allahumma amin. E ko lanndal mi jogii ɗo, ɗulle ko goreejo an woni ko jibinanaa ko kanko kadi mo faalnoo heɗaade, kono o waawataa Pular, ko ɗum waɗi haɗi o heɗo. Jooni noon o inni mi lanndano mo, parce que himo jibinanaa hanki boobo suddiiɗo. Naam. Jooni question on, boobo on ko e 22h30 ɗo woni ko jibinaa hanki alkamisa wedde hanki, hecci hanki alkamisa wedde hanki juma on. Jooni noon lanndal ngal ɓay haray hiɓe inni ka l'islam, so tawi woni ɓaawo futuro on feƴƴi, haray ñallal ngal a naati, haray ka balɗe jeeɗiɗi, haray ko o ƴettata ko juma on, o ƴettoya ka alkamisa ka, haray ko alkamisa on o ƴettoyta ka alarba on, o waɗoya ɗon balɗe jeeɗiɗi on. Ok. Jooni ko haray ko question on non. Ko alkamisa ɗo weetude e juma ne? Alkamisa e weetude e juma e 22h30. 22 heures. Jooni haray ɗon ko anndintinten wondema e o jemma no weetude, alkamisa no weetude juma. On jemma ɗon ko jemma juma non. C'est-à-dire ko jemma on acci ñalormaaji ɗin. Donc haray on ɗon ko e konti, ko e ɗum on ɗon haray ko e konti e ɗum ɗon ko e konti juma on non no ɗum. Donc e konti juma on. Donc haray ɗon si en inni juma goo, ɗon jeeɗiɗi on ko e alkamisa hawroyta. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Anndaa so on faami, ka mi fuɗɗito? No, ɗon mi faami, min kadi hari ko lanndal ngal non ɗon jooni haray ko alkamisa on wonoyta balɗe jeeɗiɗi on. On anndi ko jemma on atti ñalorma on. Jemma on atti ñalorma on. Donc, jemma on, alkamisa no weetude juma, on jemma ɗon ko jemma juma non. Nani. Naam, on faami ɗon ka? Min ɗon on mi faami. Jaaraama. On, ko onon honɓe lanndi? Min innde an nden ko Ceerno Boubacar, ko Allemagne woni ko mi jooɗii fewndo. Ko mi suka mo Labe non kadi. On jaaraama. Ɗe hiwro e musidɓe men ɓe wonduɗen ɗon ton fof. Naam. Ok, ɓe nana, inchallah, on jaɓi, on jaaraama albarka. Naam, haray ƴetten ɗo ɗiɗo, Oustaz en haray hatten ɗo, ɓay haray jemmi ko amen ngal. Jaaraama, on jaaraama. Jooni haray mi udditanii ɗo ɓe numéro mum sakkitori ko 3292. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, Oustaz en. On jaaraama de. Mi lanndal ngal ko yowiti ko hoɓɓe goo mi nani no inna ɗo, wo anndi menen rewɓe ɓen, o ɗi leeɓi baybaykooji dow ɗo, saygo si ɗuuɗi haa menen yaha men ɗumanno ɗum ɗo, mi faala anndude goɗɗo inni wo Nelaaɗo no huɗi fii mum. Kono haray noon min yeru ko mi nani kon Oustaz ɓiɓɓe no haala ko fii leeɓi le nooki e leeɓi le uddu duwa femmbeede. Ɗum ɗa mi nanaali adi moƴƴa ma moƴƴa. Ko ɗum noon woni lanndal an aranul ngal. Ɗiɗa mum no mi faalo lanndaade, jaajiraawo am ɓiɗɗo makko no feƴƴini, o faala yahugol juurono ɓiɗɗo makko on, kono wo hoɓɓe innii mo, wo rewɓe ɓen dagaaki yahugol juuro mayɗo. Gaburu on. Ii. Naam. Ii, si na wawi ka lanndagol lottata bo ngal honno, ko hannde min e goɗɗo waddi o inni o, kanko ustaas makko innii mo, si goɗɗo debbo a laaɓa, ɓay wona ka juulugol ngol ka men iidi o, nga yahay takkitoɗaa sera, haɓɓuɗaa kutubu on, heɓa baraaji. Wo gaa kadi ka jaamiu ɗa waawi naatude hay sa laaɓa. Wo hay kaamil o wo woodi hadiisaaji selluɗo goɗɗo no waawi wiide ɗumanagol. Haray ko ɗum faa lanndagol. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. Jooni, lanndal aranal ngal de ko lanndal annditine aranal ngal. Ko fii ɗi baybaykooji dow ɗo, ko menen rewɓe ɓen, say goo si ɗuuɗi ko men ɗuytata kon, ɓe feppintina haala ɓe, ɗum ɗon faa lanndagol. Woɓɓe ma waɗa wa ñaw tatouage, siga ɗum. Jooni, baybaykooji ɗin ko ɓuri moƴƴude aussi yo tertoro ɗi no ɗi woniri non. Ɗiigol, o anndi kuppugol ɗi ngol aray ɗum wonay sabu ɗi juuta kadi ɓuri ko ɗi juutaynoo kon. Donc, sifa no wiigol no labintinaade ɗuma ma haa ɗuma dérange. Sifa no ɗum ɓuri ko tellirgol no woniri non. Ko ɗum non ɓuri e labeede ɗi wiigol e haala kuppugol ɗi haa. Donc, haray ko tellirgol no ɗumanniri non. Haray no ɗi woni non, ko ɗum ɗon ɓuri e labeede. Amma si wii ɗum ɗon telemma, fii ka seenagol ka iidi, o laaɓa, haray oo tigi no waawi seenaade ka iidi. Ko woni oo tigi o juulata, oo tigi o seenoo, o tooloo sera ɗa, o jentoo hutuba ko imaamu o hutubata kon. Hara oo tigi o juulaali iidi ɗon ɓay ni o laaɓa. Kono non o seenoto, o jentoo hutuba on, ɗum haray ko huunde laɓaande ɗon. Amma non, si tawi oo tigi, si tawi woni ko naatugol ka juulirde, si tawi o laaɓa, haray wonaa oo tigi o naatuka nder juulirde. Ɓay ɗon anndi iidi on ko ɓuri kon heewde, wano enen ɗo Lagine ɗo, ko ka yaasiiji iidi on ko ɓuri heewde ko wona juulirde, si tawi sabu alaa saaƴude. Donc, haray oo tigi no waawi fenaade. Amma si ɗon nder juulirde, ɗum ɗon haray oo tigi wota naatu ka nder juulirde tawa oo tigi o laaɓa. Ko ɗum de kadi woni lamndal tataɓal ngal. Ko yahugol juuragol feƴƴinɗo, ko on ɗon ko ɓiɗɗo makko on feƴƴini, kono ɓe inni mo dagaaki rewɓe ɓen yahugol juuragol. Ko non woni. Haray telemma ka juuroyagol kadi kaburuuji ɗin, si ko gorko mo waawi seenaade, o juuroo qaburu on. Ɗum non kadi ka juuragol ɗon wonande gorko, haray no woodi woɓɓe goo waɗde faljereeji ɗon. Wano jooni, si tawi jooni ko wano saykuujo maa si tawi ko neɗɗo tedduɗo ara ɗon ɓe waɗa ɗon sirkuuji. Donc ɓe ina ɓe toraade qaburu on goɗɗum, yo okku ɗum goɗɗum, maa yo hisin ɗum goɗɗum, maa yo danndu ɗum goɗɗum. Ɗum ɗon ko sirku non, ɗum waɗetaake, ɗum waɗetaake. Ko o torano, o tora, o du'ano, o toro Allah, yo Allah yurme e wattinaaɗo on ɗon, yo Allah yaafo mo, yo Allah okku mo neema. Sabu o tigi o waɗa no sariya o wiiri non. Amma si tawi ko suddiiɗo, suddiiɗo haanaa seenagol juuragol qaburu few. Ɗum ɗon ko worɓe ɓe wi'anaa. Amma rewɓe ɓen haray ɓe haanaa feenaade few. On ustaadu ɗo maakuɗo, on ustaasujo maakuɗo siddiɓe ɓen haanaa feenaade juuroyagol qaburu on, ɗum ɗon ko goonga on ustaadu ɗum, ko non tigi sariya on wi'i. Naam. Aray mi faala tun lannditagol on ustaas en ka femmbugol, fii laɓɓinanol on moƴƴa. Mi anndi on inni ko ɗum ɗon ɓuri labegol. Aray non no harmi si on tigi itti ka haray harma? Donc haray Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, min ni ɗo ina fepputugol ɓe woni innde goy ko femmbugol. Ɓay ɗon anndi leyɗe ko min woni kon ga, yimɓe ɓen yahay ka salonji, ɓe femmba, woɓɓe waɗa tatouage, woɓɓe femmba, hara so a yii oti a innay ko kale o waɗi. Haray ko ɗum ɗon mi sikki woni lanndaade, e hadis ko Nelaaɗo maaki ɗon, Allah huɗi kala feppuɗo ñiiƴe, femmbuɗo mbay ko jiɗi, mi sikki ko ɗum woni lanndaade fii mum. Naam. Donc haray ɗum ɗon ko non woniri, oti wata femmbu few, haray ko reenagol e ɗum ɗon. Oti jinaa yo femmbu few. Naam. Ah, ok. On jaaraama. Haray ko honto non? Min ko Angleterre. Ah, ok, mi faami. Awa, on jaaraama. Awa, on jaaraama. Allah okku on baraaji ɗin. Eyi, mi udditande gooto ɗo, Ustaas en, haray hatten ɗo hannde, inchallah. Haray mi udditanii ɓee ɗo naatirɓe ɗo numéro Allemagne, ko Mouhammad Alma winndiiɗo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum, Ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, lan faalaa ɗo lanndaade fii toɓɓingol paykoy. Mi nani aray ɓe wi'a gila nde ma ka ɓe heɓi duuɓi 7 aray ɓe duwa toɓɓineede. Naam. Jooni non aray ka men woni ga, ko Europe ga mi woni. Jooni non wano aadaaji ko mi anndi ka men kon wano waɗugol cobbal ma ɗuma, ɗin ɗon piiji fof haray heɓotaako haray ka on tigi woniri ɗo, haray ko non wolorta. Jooni non haray miɗo lanndii ko honɗum sariya Islaam on lanndii tigi tigi, haray ko honɗum duwaa waɗeede fii toɓɓingol paykoy? Gasi? Hee, ko ɗum ɗon. E kadi si tawi woni haray si ko sunna e si ko farilla, on yaafoto. Naam, faami. Jooni haray telemma fii on toɓɓingol paykoy, ko non finuɗen tawɗen mawɓe men ɓen haray no warrana paykoy koy. Donc haray ɗum ɗen taƴini ko ɓe waɗiraynoo ɗum ɗon ko fii encouragegol paykoy koy e fii janngugol ngol, fii wakkilgol ɓe, fii weltingol ɓe. Donc kono haray na wondema sariya on no inni forcé ko be paykun toɓɓanee. No woodi leyɗeele ɗuuɗuɗe wano ka leyɗeele Arabu, misal tawa kamɓe ɓe anndaa affaire on toɓɓingol paykun few. Donc haray min won Arabie Saoudite duuɓi 7 lan janngude ton, kono min ñande o mi nanaali, mi yi'aali paykun no inne no waɗa aɗo toɓɓingol ɓe e alluwal. Donc paykoy koy si woni o paykun kun hewti janngugol koy kun fuɗɗaneede kun janne, kono ɓe jottorta haa kun haana jottoreede haa kun hunjo Alqur'aanaare nden. Amma wi'ugol jooni ko toɓɓangol kun, ko kun finndutu, ko kun saaho, ɗum ɗo fof ko cérémonie ji ko maɓɓe waɗaynoo fii wakkilgol paykoy koy, fii yo koy heɓu courage koy wakkiloo, koy jannga. Kono haray nawndema si tawi woni paykun ngo misal ko waɗanaaka ɗum ɗon, haray wi'eede jooni awa haray ɗum ɗon faljere waɗii ɗon ma ella waɗii ɗon, ɗum ɗon ɗum alaa nder ton few. Donc haray tigi tigi ko ɗaɓɓaa paykun kun ko ɗum janngu, ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa ko ɗum janngu. Haray so tawi woni kun janngi, haray ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa. Amma innugol ko bee toɓɓangol mo, ko bee fillirtingol mo, ko bee saahingol mo, o e sariya on innaa ɗum. Naam, ko ɗum woni haray ko aada, haray na sunna ma farilla safe. Few. Naam, awa, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Awa, on jaaraama, on weltanii ko moƴƴa. Naam, Ustaz, jooni haray lande ɗen lutti buy, kono hatten ɗo hannde, parce que haray menen ga jemmi seeɗa. Hay menen ga. Haray golle amen dawe kadi golle. Awa, on jaaraama. Moodi men weltanike on fota, men torike Allah, yo Allah lanɗo on weltano on. Haray on jaaraama, albarka buy. Haray men salminii ɓeynguure men nden fuu ton ɓe. On jaaraama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, onon Allah waɗa on aljanna njoddi mum. Amiina ya rabbi, amiin. On njoddi mum. Yo Allah ɓantu fii mooɗon, yo Allah okkor on jawle ɗuuɗuɗe, laaɓuɗe, dagiiɗe, on nafa e barke. Allah ɓeydu waɗde barke e radio on, Allah ɓeydu waɗde barke e radio on. Kala kippuɗo fii o radio, Allah ɓeydu kippande ɓe haajuuji ɗin, waɗana ɓe aljanna njoddi mum, bi rahmatika ya arhamar rahimina. Wonɓe jentaade ɓe fof kadi, Allah ɓeydu ɓe faamingol diina Lislaam kan, kam selluɗo. Artika en fof meɗen gollitirgol no Allah yiɗi e yallude non. Yo Allah hawtu en fof meɗen ko jannatal firdaws. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Yo Allah arsuku en fof meɗen ɓiɓɓe yeɗɗuɓe, ɓiɓɓe leyɓe, ɓiɓɓe kelɗuɓe, ɓiɓɓe hulooɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓiɓɓe nafooɓe aduna e laahara, bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jaaraama, Oustaz Mody, mi weltike fota noon. On jaaraama, hara yo Allah okku en waalugol e jam. Naam, jama julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray no anndirɗen noon, haray bayanan ko ɗo woni hattude hannde kadi, inchallah rahman. Haray lande buy noon no lutti ɗo ɗe, kono ɓay haray jemmi, haray ɗo men yaafini muraadu moƴƴuru ko wona seeɗa, haray en waɗay lande ɗen yontere hannde, inchallah rahman. Si jon yontere hannde jaɓi, haray ɗen waawi wattude lande ɗen ɗon, ɓay haray jemmi seeɗa. Haray hannde en hattay ɗo, inchallahu. Haray min weltanike on, on fof moɗon. Yo Allah lanɗo on weltano en, en fof meɗen. Haray yontere hannde ko Oustaz, mi sikki Ahmadou. Innde nden ko Oustaz Ahmadou Amérique woni waɗande en bayana, bi iznillah, so tawi ko ɗum Allah lanɗo on muuyi. Haray mi torike Allah, yo Allah ittan en fof sunuuji e anndeeji ko marɗen. Yo Allah lanɗo on hawtindira en fof ka Jannatul Firdaus. Yo Allah lanɗo on fewnu ɓiɓɓe men ɓen. Yo Allah lanɗo nanin en o bayana ɗo ɗe, so ɓen ko ɓuri moƴƴude kon huutoren, ɓay ko si ɓiɓɓe ɓen feewi, haray ko ɗum ɗon ɓurata en nafude ko aduna men ɗo e ka laahara men fof muɗum. Haray, inchallah rahman, haray en yontere hannde, si jon yontere hannde jaɓi, haray men inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.